Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii hollindirgol doole, hollindirgol ngol doole. Yimɓe wi'eteeɓe Eskimooɓe ɗiɗo, hoɗuɓe ka buferri ndin ɗuuɗi ton, no jooɗinoo e hoore puusirkoy koy, hiɓe ɓornii conci tekkuɗi. Cabbi ɗin e bareeji ɗin no hawja hella ka ɓuuɓol ngol tiiɗi ɗon. Tun Korka nani hito goɗɗum. Karamoko, ndureejo on nani kanko kadi hito deƴƴutungo no yaarude ka gilaasi on woni ton. Hito siflee on e bareeji ɗin no daraade ka hoore laawol. Eskimooɓe ɓen no watti kufuneeji moƴƴiniraaɗi leeɓi kulle. Sikke alaa e ɗum, gilaasi on no yimude. Kulol ngol no ɓeydaade, ko fii gilaasi on no yimude. Ɗum no firi wondema gilaasiije ɗen ka ley ndiyan aroyay. Kuuwe moolanaaɗe aray wondude e doole buy. Nde wootere tun, hara no muncude huntere ɓurnde nden tekkude. Aca, aca, man yo bareeji. Dogee tinna haa ka pencen. Guuwe tiiɗuɗe aroyay, hiɗe waawi en sahimbinde. Sellu, a yi'ii kun puusirkun too? Hara ɓe feetii, hiɓe dogrude e guuwe ɗen? Hiɗen haani hajagol ɓe. Kono nde puusirkoy koy ɗiɗoy fotti, Korka yewti misiyoneerɓe ɓen ka saare Eskimooɓe wonɓe ɓen e kuma puusirkun. O hajaaki ɓe. Korka e colli ɗin hewti ka pencen, hiɓe hisi. Ɗum feƴƴii no moƴƴiri. Ɓeya non ko honno? Hiɓe haani maayude kamɓe. Jooni non yo Iisaa maɓɓe on hollu on himo dolni ɓuri guuwe tiiɗuɗe ɗen. Eyoo! Yimɓe ɓen ɗiɗo moƴƴini suudu wi'eteendu iglo. Onsay Korka yahi ka magasin, wondude e dolokke mo leeɓi kulli wi'eteengii fokke, horiingii ngin. Hara oo debbo portoojo ɗoo ko kanko woni sonnaajo misiyoneerjo on? Miɗo faalanoo wattitude dolokke furuure on e joga hare. Mi anndaa si ɗen handi e dolokke tekkuɗo ɓuri nii. Hara a waaway habbaade haa tuma moodibbo an on arti woo? O artoytaa. Ko honɗun wonɗaa e wi'ude? Guuwe tiiɗuɗe fota no saatii waɗugol. Ko guuwe tiiɗuɗe honno ne? Ɗun diwi mo hakkil. Tawi debbo on no udditi gite. Mbileejo on udditi fineeter on. Ɓe fow hiɓe nanude ko gilaasi hendu buferri ndin woni kon e wuttugol. Korka, ko hanno hajoɗaa mo? Ko fii honɗun mi haani waɗande ɗun? Iisaa makko on yo wallito mo si himo waawi. Debbo on jiɓii. Onsay o yiiti aaya wonɗo on ka Kitaabul Muqaddasi, wengiiɗo on ka maadi. Annabi Iisaa maaki ɗun ɗoo: "Mi yeɗaama kala bawgal ka kammu e ka hoore leydi." Annabi Iisaa no waawi ɗun. Hay nde wootere o foolaaka e nder eɓɓondiro doole. Eɓɓondiro doole on fuɗɗike. Si o artii ɗun e tawde waɗugol guuwe tiiɗuɗe ɗen, haray mi gomɗinay e innde Annabi Iisaa nden. Korka, ɓe artoyay, miɗo felliti. Pellital makko ngal addani mbileejo on sikkitaare. Ko hombo foolata e nder foolotiro doole on? Ko hombo foolata e nder foolotiro doole on? Ko Korka kaa ko Annabi Iisaa? A hendoto jaabawol ngol ka taariika hikkotooɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.